الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Musidɓe julɓe heɗitiiɓe Bonheur FM 101.4, haray men salmini on, eɗen salminira on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ɓen ka nder aljannaaji. Miɗen wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray no woowirɗen non e tenenje ɗen fow kiikiiɗe, si oɗo saa'i hewti, haray en tintiday fahin ka plateau Bonheur FM ɗo fii ɓeydondirgol ko yowondiri e diina meɗen kan Lislaam. Haray ka technique ko woni en wallitaade ton ko Mouhammad Aqib Sow. Invité men ɓen hannde ko Docteur Mouhammad Wuri Bari. Haray no gelorɗon non, haray ɓee ɗoo ɓe hatonginaa e anndineede. Kono haray ko min anndintinta tun wonndema Docteur Mouhammad Wuri Bari, ko kamɓe woni hooreeɓe Munazzamatu Imam Malik on fewndo ɗo, yani président organisation Imam Malik on. Ko ɓe membre ɓe kadi ka Conseil national de fatwa, ɗum ka Secrétariat général des affaires religieuses, halfinaaɓe fii Lislaam on, jaabagol lannde yowondirɗe e Lislaam, jittugol kala ko julɓe ɓen jiɓi, kala ko ɓe faalaa humpitaade e diina maɓɓe kan ka leydi me'en, haray hiɓe jeyaa e halfinaaɓe ɗum ɗon ɓen ka leydi me'en ɗo, e département halfinaaɗo fii diinaaji ɗin on. Haray ko kamɓe woni en ɓeyditande hannde ɗo fii toɓɓere himmunde kadi. Ko woni nden toɓɓere, ko tigi tigi on ko honɗum woni wahhabiya. Ɓay ɗen anndi ɗum jooni tigi tigi dogi e ɗenɗe yimɓe ɓen. E ɓee ɗoo ko wahhabiya, ɓe oo ɗoo ko wahhabiya, maa ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo. Jooni non haray ɓe ɓanginanay en ko honɗum woni ɗum, ko honɗum e faljereeji ko yimɓe ɓen jogii e mum, ko honɗum e faamuuji tawetee hinaa non ɗi haaniraa faamireede yimɓe ɓen jogii e mum, ko honɗum selli e mum, ko honɗum woni sellaa e mum, fof mum haray, inchallah, ɓeydee ɓattaade radiyooji ɗin, jentoɗen moƴƴa moƴƴa. Haray Docteur Mouhammad Wuri Bari ɓe jittana en ɗum ɗon jooni. Haray ɗen wiya Docteur, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Idan, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya Docteur, ka Radio Bonheur ɗo. Haray jooni mbiɗa anndi auditeur ɓe buy humpitino ila ñalorma, haray hannde ko onon woni ga. Naam. Haray miɗo anndi hay ɓe woowaano ɓattaade radio o, koye ni ni haray ɓe ɓattii koy. Donc, haray maa ko on wattaama e sooke mum. Jazakumullah khairan. Naam. Barakallahu fikum. Eey. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum wantahaja manhajahum ila yawmiddin. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, lanɗo mo ronkata, bajjo mo alaa ɗimmo. En yettii mo e ɗe teddule makko ɗe o waɗani en, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O waɗi en yimɓe ɗaɓɓitooɓe goonga ka nder Lislaam, si yi'ii goonga kan kadi gollitira. Ɗen torii mo, jeeji mo yo juul e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli e meɗen sabu yurmingol en. O Nelaaɗo meɗen moƴƴo, yurmeteeɗo, nelaaɗo e tagoore nden fow, ɓurde ka o nelaa ɗon haa ñande darngal ngal darii. Woni ko ka ɓaleeɓe, woni ko ka daneeɓe, fow ko o nelaa, kanko gooto woni nelaaɗo ɓee ɗoo on fow. En torike Allah, yo Allah juulu e makko, yo Allah o juulu e sahaabaaɓe makko ɓen, yo Allah juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokki kon ka diina, jokki no ɓe jokkirnoo non, watti batteeji maɓɓe ɗin, fiɓi ko ɓe fiɓunoo kon, e rewiri Allah no ɓe rewirnoo Allah non, Allah tawtoɗen tawda e maɓɓe. Amin. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, en weltanike wonɓe ka Radio Bonheur ɗo ɓen fuu, ka technique to, ka wernooɓe, ka finansooɓe, ka winndooɓe, kala jogiiɗo ga golle hun e wallitagol fii no o radio ɗo no o yaara yeeso, no yimɓe naftora mo, haray ɓe fof ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. Kono noon kadi wonɓe e heɗaade ɓen, ɓe woɗɗi o, ɓe ɓadii o, haray hiɓe weltanaa, hiɓe jarnaa. E mi wiya ɓe ko tooli, haray ko saɗi maɓɓe e o, nde toolannde men ɗo hannde, o programme men ɗo hannde. Haray no maakirɗon ni, haray hannde ko nde toɓɓere ɗo won en e faala ɗen yewtude enen e heɗiiɓe en ɓen. Ɗum ko konngol no saakiti gila neeɓi, wonaa hannde. E fedde no wi'ee Wahhabiyya. Naam. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e wonɓe e wowlude ɗum ɓen hannde, ɓe wi'ee ko ɓe woni Wahhabiyaaɓe, ɓe woni Wahhabiyaaɓe, haray ɓe nanir tun woɓɓe goo. Kono si ɓe lanndaama jooni, ene, ko honɗum annduɗaa e ɓe Wahhabiyaaɓe? Naam. Ɗuuɗataa ko ɓe wowli. No gasa ɓe inna ɓen ko juutuɓe ba'e, ko raɓɓinnooɓe conci, rewɓe maɓɓe ɓe buumoto. Si ɓe juulde ɓe tama e juuɗe, naam, buy fayde haray ko ɗon hatti. Ko ɗon hatti. Kono ɓe anndaa yeeso ton. Naam. Yimɓe ɓen ɗo ko ɓe woni e askintinnude nden innde ɗon, Al-Wahhabiyya, naam, ko yimɓe jokkuɓe Cheikh Muhammad bun Abdul Wahhab. Naam. Fayda wi'en jokkuɓe manhaju as-salaf as-salih. Naam. Faalaaɓe wurnutugol sunnaaji ɗi Nelaaɗo wonnoo e mun ɗin, kañum e sahaabaaɓe muuɗum. Naam. Ko gasa goɗɗi goo e nokkeeli goo e leyɗe ɗen hara fayda ɗi anndaaka. Ɗi majjitiino. Naam. Ko waɗi neeɓii ɗi gollitiraaka. Naam. Jooni non ɓen no faalaa wurnutugol ɗin, yimɓe ɓen inna ɓe addii diina hesa. Fayda ko ɓen wonaa e wi'eede Wahhabiyankooɓe. Wahhabiya. Naam. Jooni non no woodi faljere telen ka askintinnugol ɓe yimɓe sunna ɓen e wi'ugol ko ɓe Wahhabiyankooɓe. Naam. No woodi faljere kadi taarihiyankoore neeɓunde. Ko waɗi no woodi fedde goo neeɓunde wi'etenoonde Al-Wahhabiyya. Naam. Nden ɗon fedde, karamokooɓe ɓen fow no fottani nden ɗon fedde ko fedde yaltunde ka diina. Naam. Ko fedde nde tawata ko ɓe fiɓi kon, ko ko Shi'aaɓe ɓurɓe lugginaade, ɓurɓe woɗɗitaade goonga kan fiɓi kon, ko ɗum ɓen fiɓunoo. Ko firqa Ibadiyya, naam, kaafira. Naam. Nden fedde ko gila honde nden fedde yalti? Ko fedde nde muliino goy, ko nde yaltunoo ko ka yirde ɗimmere maa ka alqarnu thani, naam, siècle ɗimmo on e fergol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Hakkunde nden ɗon fedde e ko askintinnaa kon e Cheikh Muhammad bun Abdul Wahhab, hakkunde muɗum ko fanɗi woo duuɓi 1000 e goɗɗum, ko fanɗi woo duuɓi 1200 fayde no hakkunde mum. Allahu akbar. Kono ɗon anndi si tawii neɗɗo o kelɗi, o addi kadi ko kelɗi, naam, o luutondiri e woɓɓe goo ka faamuuji, o heɓay ayɓe. Naam. Ayɓe makko ɓen, ɓe erto ɓe bonnira innde makko nden, ngal ɓe rewri wo. Naam. Tentini si tawii haray wonaa hulooɓe Alla, naa hulooɓe fenugol, naa hulooɓe kansugol, naa hulooɓe tooñugol. Naam. Ɓe ƴetti oo dolokke kiɗɗo to mo tawata foppu no fottani nden fedde ɗon ko fedde yaltunde diina. Ɓe ƴetti on dolokke kiɗɗo, ɓe ɓorni ndu noddaandu heyru ɗo, naam, ndu Cheikh Muhammad bun Abdul Wahhab woni ko noddi e muɗum fii bonnugol innde makko nden, kaanina ƴetta ko wowlanoo e ɓeya to ko fuu ko karamokooɓe kummaluɓe qirritanaaɓe, ko ñaawunoo ɓee to wonde ko heeferɓe, wonaa juuleteeɓe ɓaawo muɗum. Naam. E ɓe liɓi ɗum e hoore ɓe arɓe ɗo wonɓe noddude e noddaandu Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Naam. Jooni nden fedde wiyeteende Wahhabiyya hinde, nde wi'ɗen ko ka siècle ɗimmo woni ko nde yalti. Naam. Ko hombo woni ko sincunoo nden, ko hombo woni ko yaltinnoo nden? Ko goɗɗo no wi'ee Abdul Wahhab ibn Abdurrahman, naam, ibn Rustum. Naam. Oo ɗoo, ɓe wi'i maayugol makko ngol ko tawi fergu Nelaaɗo no yaara duuɓi 194. Naam. Woɓɓe wi'i duuɓi 197. Woɓɓe wi'i duuɓi 190 tun. Naam. On anndi ɗum neeɓi ko waɗi. Pellet. Ɓee ɗoo, oo ɗoo ɓay o yalti ko e fedde Shi'a wi'eteeɓe Al-Khawarij, ɓe Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu haɓunoo wartindir e muɗum nokkuure no wi'ee Naharawan. Ko ɓen dogunooɓe Fuuti sorti ɗon waraaka, ko ɓen ari Afrik, telen ka nano Afrik ɗo, ɓe no Shimal Afriqiya, ɓe ari ɓe mooɓondiri ɗon, Ɓe sinci ɗon nden fedde ɗon kadi. Naam. Nden fedde ko wiyetee ko al firqa al ibadiyya al kharijiyya. Naam. Ɓe inna al wahbiyya awil wahhabiyya. Naam. Woɓɓe no wi'a nde ar rustumiyya. Ɗum ko zamanu neeɓuɗo. Ɓay ɓe sinci nden fedde, naam, karamokooɓe ɓen fof dartii, tawi ɓen kamɓe ko ɓe gomɗini kon, e ko ari kon ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam luutondiri moƴƴi non. Naam. Hiɓe heeforɗini sahaaba ɓen, ɓe fof maɓɓe fayda. Allahu akbar. Ɓay hay Ali, kamɓe ɓe inni hay Ali ko keefeero. Allahu akbar. Ɓay kamɓe Ali ɓe haɓuduno. Ali haɓuno ɓe moƴƴi haa embi ɓe mulde. Naam. Kono on batte ɗon dogi. Ari e faljere, e faljereeji no ko ari e ɗum kon fii nden ɗon fedde, ƴettugol nden ɗon fedde watta e ndu noddaandu arndu heyru ɗo. Naam. Goɗɗo no wi'ee Alwan Sharisi. Naam. Ahmadu Alwan Sharisi, joomiraawo deftere no wi'ee Al-Mi'yar Al-Mu'rib. Naam. Fi Fatawa Ahlil Maghrib. Deftere njannde, karamokoojo kadi lolluɗo, anndaɗo ka madhab Imam Malik, mo, naam, mooɓindiri fatuwaaji buy. Naam. Ko karamokooɓe maalikiyankooɓe, ko ɓe wanno fatuwaaji e mas'alaaji, tentini mas'alaaji ɗi tawata no luggoyi. O mooɓi ɗum e deftere wootere, o wi'i nde Al-Mi'yarul Mu'rib fi Fatawa Ahlil Maghrib. Naam. On no addi ɗon konngol, naam, o addi fatwa al Imamu Lakhmi, naam, Muhammad ibn Ali al Lakhmi. Naam. On Imamu Lakhmi, ko fewndo honde kanko o faati, ko tawi fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yaara duuɓi 478. Naam. Kanko non egguɗo on fatwa ɗon, Wan Sharisi, naam, kanko ko o faati ko tawi fergu Nelaaɗo no yaara duuɓi 914. Naam. On anndi hakkunde maɓɓe taw no woɗɗondiri moƴƴi. Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Imamu Lakhmi, naam, on min risala an on ka doctorat ko fii makko mi windi. Naam. Ko mi humpiti fii muɗum. On o landa, goɗɗo landii mo, inni ha menen wi'ete fedde no wi'e Wahabiyya ari ka amen ga, ɓe darni ɗo juulirde. Ene no sella ka men juula ɓaawo maɓɓe, on anndi ɗum non ko waɗi jooni, ko woni duuɓi 1000 bi ɗum waɗi. Naam, duuɓi 1000. Duuɓi 1000, ta no gasata mankuɗi, walla duuɓi 30 e seeɗa. O wi'i ɓen ɗon, konngol makko ngol o inni, "Haula'i firqatun kharijiyatun abadiyatun kafiratun qata Allahu dabirahum min al ardi." Naam. Wa khalusa diyarul muslimina minhum. Naam. La tusalla fi masjidihim. Naam. Aw la yusalla fi masjidihim. Naam. Bal yajibu hadmu al masjid. Allahu. O wi ɓen ko fedde jeyaaɓe e yaltunooɓe contre Ali, haɓdunooɓe Ali. Naam. Hiɓe jeyaa e fedde, ɓe sorti, ɓe sinci fedde wiyeteende Abadiya. Naam. Ko e nden, ko e fedde Abadiya ɓe sorti kamɓe kadi. O wi ko fedde heeferɓe. Naam. Yo Allah ittu batteeji maɓɓe ɗin fof ka leydi. Yo Allah laɓɓin leyɗe julɓe ɓen e boneeji maɓɓe. Naam. O wi no waɗɗi liɓugol juulirde maɓɓe nden, no harmi juulugol ɓaawo maɓɓe. Naam. Nden fedde ko nde yalti heɓi fewndo ɗo jooni ɓuri duuɓi 1000. Naam, ɓuri duuɓi 1000. Ɓuri duuɓi 1000. Naam. Jooni kamɓe on mbii ɓe yalti woni duuɓi wano 1000 e duuɓi teren 300 e seeɗa. Naam. Kono bii o karamokoojo ɗo wowli, kanko Imaamu Lakhmi, o wowli ngol konngol, jooni telen duuɓi 970. Naam. Jooni noon, nden fedde ɗon, añuɓe noddaandu Cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab, naam, ɓe ƴettoyi ko ɓen karamokooɓe, wonaa Imaamu Lakhmi tun wowli ɓen karamokooɓe ɗum. Karamokooɓe Andalus e karamokooɓe Qayrawan, naam, e karamokooɓe wonnooɓe Afrique ɗo on fof on tumaati, ɓe fof ɓe ñaawuno wonde nden fedde ɗon ko fedde heeferɓe, ko ɗum waɗi ɓe haɓuno ɓe, naam, haa ɓe dogi ɓe yalti few e leydi ndi. Naam. Ɓe muli few. Kono jooni ɓay gaño suɓataa ngal bugo, jooni ayɓe Cheikh, ndu noddaandu ɗo, noddaandu Cheikh Mouhamadou bun Abdoul Wahab, heyɗintini ndun, wonaa ndema kanko sinci ndu. Ɓay ko noddaandu ndu Nelaaɗo nodduno e mum ndun. Sahaaba ɓen noddi e mum, wuuri e muɗum. Taabi'iina en jokki ɗon, almaami ɓen nayo non, Imaamu Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad. Ɓen kadi ɓe tokki ɗon haa hewti fewndo ɗo. Ko ndun noddaandu ɓay ari fewndo makko kanko Cheikh Mouhammad bun Abdul Wahhab. Kanko ɗen anndi jibineede makko nden tun taho ko o jibinaa tawi fergu Nelaaɗo no yaara duuɓi 1000 e duuɓi 100 e duuɓi 15. O anndi ɗum wonaa ko neeɓi. Few, few. O faati tawi fergu no yaara duuɓi 1000 e duuɓi 200 e duuɓi 6. O anndi kanko wonaa o sincuɗo. Kono o ari o tawi piiji buy ukkitike ka nder diina ko tawanooka ton. Kanko ko e leydi Najid ndin o jeyaa ɗum ko e nder mamlaka, royaume d'Arabie Saoudite. Toon e Makka seeɗa, funnaange Makka, ko e ndin leydi ton wonno ko o jibinanoo, o njanɗi. Kono o tawi e nder aduna julɓe ɓen tawi piiji sincaaɗi ɗuuɗi. Laawi laawi ɗuuɗi. Shi'a no woodi, Suufiya no woodi, Ash'ariya no woodi, feddeeji, feddeeji, tawi piiji buy bid'aaji naati ka nder diina haa heewi tew. Allah waɗi o janngi, o faami, o anndi tawhiidi laaɓuɗo pos on. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nodduno e mum kon, ko Alqur'aana tindinta kon e hadiis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O haɓɓiti, o artira yimɓe ɓen e ɗum. O darii le, o wakkili lanɗo fewndinooɗo on tumaati on, darodi e makko, ɓe haldi yo ɓe darnu laamateeri, hara ko tawhiid laamateeri ndin mahi e hoore muɗum. Hara ko laawol no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam rewirno Allah non, hara ko non kamɓe kadi ɓe jokkirta. O heɓi jaɓanɓe mo bus. Noddaandu makko ndu saakiti, ndu yahi haa ndu muutoyi. Kono haray toujours yimɓe ɓe tawata ko jokki ko maslahaaji muɗum. Noddaandu makko ndun buɓɓondiroy e maslahaaji woɓɓe goo. Ɓe tawata hari no fayda ko kañum rewetee. No teddina, no mawnina, e qaburuuji no waɗa ka juure, na'i hirse, ɓe ta tummodire molnaaɗe Allah ñaamugol e yarugol e okkitirgol e waɗugol piiji tawi intérêtji no ɗuuɗi ton haa feƴƴiti. Ɓen ɗon ɓe darti noddaandu ɗum, ɓe tawi si ndu ɗo noddaandu nootaama, kamɓe ko maɓɓe kon haray ɗaanike. Ɓe anniyi wuurde e mayde, ɓe daroto, ɓe darna ɗenɗe maɓɓe ɗen, ɓe winndira kolli maɓɓe ɗin, ɓe sabota, ɓe waɗa ndu noddaandu ɗo awaamu, ɓe bonna innde mayru haa hara yimɓe ɓen iññinay ndu. Ɓe ƴettoyi non nde innde to, nde fedde to, ɓe wi'i awa ko kamɓe ni. Allahu akbar. Tawi ɗo faljere nden no ari cenɗe ɗiɗi. Faljere aranere nden, taariha on hakkunde oya ɓeya to e oo ɗo ko ɓuri duuɓi 1000 no hakkunde maɓɓe. Ɗimmun ɗum, kanko ko Muhammadu o wiyetee. Aywa. Jooni ɓe askintinni Wahhabiya. Wahhab, awa, Abdul Wahhab, Wahhab ko ben makko wiyetee Abdul Wahhab. Golle neɗɗo ɗen fota e askintinneede e ben makko. Non woni. Kadi o Wahhabiya ko innde Allah. Sabu na kanko woni Al-Wahhab. Ko woni innde Allah. Jooni fotuno so tawi innama, goɗɗo innama Wahhabiya, wi'ama ko Allayankoojo. Anndi ko fedde Allah. Aywa. Anndi hara ɗon kadi ɗon bonaali. Non woni de. Ɓe faalano askintinde e makko, ɓe inna Muhammadiya, ɓay ko Muhammad o wiyetee. Kono ɓe tawi si ɓe askintini nden ɗon innde, ɓe wi Muhammadiya, wiyete Muhammad, Muhammadiya ko jokkuɓe Muhammad. Hara innde bonaali. Yimɓe ɓen, ɓe jaɓa innde nden, ɓe weltora. Ɓay wonde inɗe moƴƴuɗe ɗen, hay si tawi nder to moƴƴa, sabu ko innde nden moƴƴi kon, yimɓe ɓen weltora e ɗum, ɓe jaɓa, ɓe naata. Non woni. Wonde kadi si innde nden no kaani, sabu kaanugol innde nden waɗa yimɓe ɓen iññina. Hay si ko woni nder ton koko moƴƴi. Donc haray ko ɗum ɗon woni ko faljere telen ka haala Arabu, ka askintinnugol, haanaa ka askintinneede golle neɗɗo ɗen, laawol makko ngol, ngol askintine e laawol ben makko. Tawti non ko taarika ko foppo anndi, defte ɗen kadi no winndi, no laɓɓini pos, nde fedde to ko fewndo honde nde wuuri, e oɗa kadi ko fewndo honde. Ɓe inni wo, ko fanɗi wo, ko fanɗi. Wa maamaaɓe 12 no hakkunde oo to Abdul Wahhab ibn Rustum, kañum e Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ko fanɗi wo. Yani ko honno goɗɗo Tawata taw hay maamiraaɓe makko 12 jibinaaka. O wi'e ko kanko waɗi nden huunde. Ɗon ko tooñe. Ɗon ko tooñe njana. Ɗon ko tooñe molnare. Naam. Almuhimmu ka raɓɓiɗi ɗon jooni, nde fedde jooni wi'eteende Wahabiya. Alaa e beru ko mi janngi kon, e ko mi yurni kon, e ko mi jindi kon, e ko mi yewtida kon, naam, mi nanaali goɗɗo no wi'a, min ko mi Wahabiyankoojo. Naam. Alaa yimɓe dariiɓe wi'i menen ko men fedde Wahabiyankooɓe. Ko yimɓe ɓe moƴƴinani ɓe ɗum ɗon, askintinni e maɓɓe, inna, naam, ko ɓe woni Wahabiyankooɓe. Naam. Kono yimɓe darotooɓe inna menen ko men Wahabiyankooɓe, ɗum alaa. Ɗum alaa. Jooni noon, ɓe jokkuɓe ndu noddaandu, nootiiɓe ndu noddaandu, noddaandu sellintinnugol finndeeji. Naam. Noddaandu jokkutugol batteeji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ndu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi noddi e mum ndun, naam, noddaandu heyɗintinnugol, naam, jokkuɓe ndun noddaandu ɓen, ɓe innata kamɓe ko ɓe Wahabiyankooɓe. Kamɓe ko ɓe innata menen ko men jokkuɓe salafu salih. Naam. Bi maana ko men jokkuɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, naam, ɗum ko Nelaaɗo e sahaaba muɗum e, naam, jokkuɓe ɓen ɓen. Naam. Ko menen woni, menen ko ɓen ɗon men woni e ñentinde. Naam. Si tawi no wi'e min as-salafiyya. As-salafiyun. Naam. Yani jokkutuɓe yimɓe attiiɓe moƴƴuɓe ɓen. Attiiɓe moƴƴuɓe ɓen. Hiɓe wiire non. Naam. Ene jooni an ko aqida honɗum jogiɗa? Min, inna min ko aqidatu salafi salih. Naam. Ko finde moƴƴuɓe attinooɓe mi jokki. Naam. Kono min, mi innata min ko finde Muhammad ibn Abdul Wahhab mi jokki. Ma ko min ko finde Wahhabiya mi Finde jokki. Wahhabiya mi jokki. Hay gooto wiya ɗum, aslan Wahhabiya alaa finde nde tawata ko Wahhabiya hertori. Aywa. Jooni ɗi feddeeji, so en ƴetti wano Shia, en ƴetti Mu'tazila, en ƴetti Jahmiya, Naam. en ƴetti Murji'a, Naam. en ƴetti Ash'ariya, en ari haa en hewti Suufiya. Naam. Ɓee ɗoo fof, si fedde nden haray hinde jogii piɓule, ko tawata ko kamɓe tun hertori ɗum ɗon. Naam. Ɓe kafidaa ɗum e goɗɗo. Jeyaaɓe e majje ɓen no waawi wiide, "Min ko mi kaarijo." Voilà. Jooni noon, ɓay ɗen ɗon, kamɓe on ko kamɓe tun fiɓi ɗen piɓule ɗon, ma noone dewe ɗen ko kamɓe tun rewirta non. Naam. Ɓe alaa mo ɓe kafi, kamɓe on hiɓe, ɓe wi'a menen ko menen woni fedde kaariire. Naam. Kono Cheikh Muhammad bun Abdul Wahhab, ko o noddi e mum kon, o noddaali e yo are fiɓon nde finde ɗo, min ko nde ɗo mi faala, hara no serti e yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ko fiɓunoo kon. Naam. Ko o noddi ko wi are yiltitoɗen ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wano moƴƴuɓe attinooɓe ɓen faamirnoo non. Naam. Ko ɗum o noddi yimɓe. Naam. Ko ɗum waɗi en ndaarata e nder piɓle makko ɗen fuu ka tawata no luutondiri e hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Naam. ma aaya Alqur'an. Naam. Kono ɓe bonni mo innde, haa goɗɗo goo no Inde to ɗum karamokoojo. Tawi mo añi, si o nani innde ko wuurdunooɗo e fewndo Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Naam. Karamokoojo kadi lolluɗo, anndaaɗo. Kono si a wowli innde Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab takko makko, Naam. o yennay mo. Allahu akbar. O añi mo, o añini taalibaaɓe makko ɓen e ndu noddaandu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab haa feƴƴiti. Naam. Taalibaajo makko goo non yahi janngoyi e juuɗe goɗɗo goo jannginoowo e laawo finde ko Cheikh Muhammad bun Abdul Wahhab woni e noddude e mum kon. Tawi fof ko aayeeji Alqur'an, ko hadisaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam selluɗi, Naam. ko maakuuji sahaabaaɓe, hay huunde alaa kanko ko sincani hoore makko. On taalibaajo ɗon o jaɓi ɗum, o weltori. Naam. Jooni noon himo anndi karamoko makko oɗa, ko honno o añiri Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. O ari, o tawi le, ko o añiri o ko anngal anndugol. Naam. O ndaari deftere nde Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab winndi, Kitaabu Tawhid. Naam. O ɓori ŋaro ngon, ka winndi ɗon ko innde, ko deftere kaarijo, ko kaari wallifiinde. O ɓori ŋaro ngon, o itti fes. O addoyi deftere nden, tawi ko binndi tun woni, anndaaki ko hombo winndi. Naam. O holli karamoko makko, o inni, "Karamoko en, miɗo faala yon jannginan nde deftere." Naam. Karamoko en yilti tawi ka ŋaro, innde alaa, kono o ndaari nder ton, o inni, "Nde ɗo miɗo waawma nde jannginde." Naam. O janngini mo nde ka nde fuɗɗi, haa ka nde lannoyi. Naam. Kanko karamokoojo on o inni, "Ha, nde deftere ɗo, mi ɗuuɗaa yiɗi sifa nde." Nde no jogii dalilji, dalilji ɗin fof kaka Alqur'aana, e ka maakuuji Nelaaɗo, e ka maakuuji sahaabaaɓe, e almaamiiɓe moƴƴuɓe. Nde deftere no moƴƴi. Ɓe taw ko mbo wallifii nde. A anndaa ko mbo wallifii nde? Nde no moƴƴi. Ko neɗɗo selluɗo finde wallifii nde. On tuma to wiya o ɗaɓɓitoyi ŋaro ngon. O addi o baki, o wi ko Cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab wallifii nde. Allahu akbar. O wiya inni astaghfirullah, e Allah mi tuubi. Allah yaafolan. Ndaari neɗɗo moƴƴo, jiyaaɗo Allah moƴƴo, wonɗo e wurtugol sunna Allah sallallahu alaihi wasallam, mo mi añi, mo woni e yennude, mi huɗa. Mi woɗɗi, mi raɗo yimɓe ɓen e muɗum. Allahu akbar. Donc ɗum ɗon feƴƴiino. Eɗen anndi, kanko Cheikh Mouhammad bun Abdul Wahhab, noddaandu makko ndun, ɓay ko ndu mahi ko e hoore dalilji selluɗi. Wonaa ko suumi alaa ton, ko gasata ko yi'eede alaa ton. E haqqillaaji yimɓe ƴoƴuɓe ɓen, gannduɗo ɓen no yaawi ka jaɓi sifa ɗin goongaaji. Woodi buy e jaɓanɓe mo hannde e nder aduna Allah on. Ka naange fuɗata ɗo nge muta. Alaa ka yahata ka tawata jaɓanɓe mo ndun noddaandu makko ndu alaa. Alaa. Kala ka yaaɗa a taway no woodi jaɓuɓe ko o ndun noddaandu ɗon. Yimɓe wonɓe ɗon ɓen yo wi'ɓe ko ɓe faalaa o. Si ɓe faala ɓe inna ko wahabiya, si ɓe faala ko intégriste, si ɓe faala ɓe wiya ko ɗum ɗo. Almuhimmi kono no ko o nodduno julɓe ɓen kon e mum, yo ɓe yiltito ka deftere Allah e ka sunna sallallahu alaihi wasallam. Wano yimɓe moƴƴuɓe attino ɓen faamirno non, tawa ene woodi jokkuɓe ɗo, jokkuɓe ɗum. Ɓorde e lamɓe ɓen. So en ndaari ɗo jooni, wano Maroc ɗo, lanɗo goo no ɗon no wiyeteno Sidi Mouhammad. Oɗo ko e suudu laamu ngun tigi, ko e lamɓe ɓen kadi o jeyano, o laamino Maroc ɗo e sa'aaji goo. Oɗo, kanko kadi hari no o fewtindiri non, ko tawi bidi'aaji ɗuuɗi e yimɓe, e leydi ndin. Yimɓe ɓen seli moƴƴi e laawol ka Allah sallallahu alaihi wasallam rewnoo ɗon, ɓe ɓeyditi piiji ko tawanoo ka diina, sunnaaji wonnooɗi ton sellinooɗi goɗɗi goo ɓe acciti, sabu jokkugol mbeleeɗe e maslahaaji e intérêtji. Allah waɗi mo yiɗuɗo sunna. Haa o nanoyi wonde awa e nder île arabe ɓen, ɗum ko e nder Makka on, e Madina, wonde o Muhammad ibn Abdul Wahhab no noddi ton, no wurniti noddaandu ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonno e mum kon, o sunna tigi, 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 tigi. Awa, o eti o humpondiri e makko, o windani mo lettre, kanko kadi o yahi, o hajjoyi, o yahi, o tawi, ɓay o yahi hajju, himo wondi e jamaa buy, ɓay ko lanɗo. O inni ko mi yi'i ɗo kon, ɓee ɗo, Muhammad ibn Abdul Wahhab e jokkuɓe mo ɓen, e lamɓe ɗo ɓen, mi yi'aali ɗo hay huunde ko ɓe waɗi ko lundi deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on. Bal ɓee ɗo ko ɓe wurnitooɓe diina ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam arno tampi fii mum kan. O wi ko kaa ɗo min, ko kaa ɗo mi gomɗini, min kadi hari ko ɗum ɗo mi wonno e noddude e muɗum. Himo wolɗo konngol, o wi, "Ana malikiyul madhab, wahhabiyul aqida." O jokkiti ko yimɓe wolta kon. O wi min ka madhab, ka fiqhu, ko madhab Imam Malik mi suɓi. Kono ka finde, ko finde ko wahabiyankooɓe nga fiɓi kon, ko ɗum woni ko mi fiɓi. Jooni, ɓee ɗo wi'eteeɓe wahabiya ɓen hannde. Sen ndaari ko ɓe fiɓi kon jooni, ndaaren, awa, o mo ɓe askintini ɗum e mum, ko honɗum kanko woni ko o fiɓi kanko tigi? Ƴetten ɗo e konnguɗi makko, ɗi o karamokoojo goo no ƴettuɗo e deftere makko. Ndaaren ko honɗum ko o wowli ɗon kon yarli ɗum hino luutondiri e ko tawata Nelaaɗo e sahaaba e muɗum e imaamu ɓen e moƴƴuɓe attinooɓe ɓen no fiɓi, no luutondiri. Sakko na innen jooni, awa, ɗum ɗo ko o fiɓi ɗo ko ɓayno serte ɗum to, ɗum ɗo ko finde makko kanko e fedde makko nden. O wi ɗo, "Ushhidu Allaha wa man hadarani min al-malaikati wa ushhidukum anni a'taqidu ma a'taqadathu al-firqatu an-najiyatu, ahlu sunnati wal jama'ati min al-imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-mawti wal imani bil qadari khayrihi wa sharrihi, wa min al-imani billahi al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabihi ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, من غير تحريف ولا تعطيل، بل أعتقد أن الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، فلا أنفي عنه ما وصف به نفسه، ولا أحرف الكلم عن مواضعه، ولا ألحد في أسمائه وآياته، ولا أكيف ولا أمثل صفاته تعالى بصفات خلقه، لأنه تعالى لا سمي له ولا كفء له ولا ند له ولا يقاس بخلقه، فإنه سبحانه أعلم بنفسه وبغيره. Haa ka hattoyde jooni waɗen e Pulaar ɓay Arab on hare no ɗuuɗi. O wi'i, ɓay ɓe lanndike mo an ko honɗum fiɓuɗaa? Ya noddude ɗo yimɓe ɓen e noddaandu ndu tawata woɓɓe goo e karamokooɓe goo no lunndi ma e muɗum. An yeetii men ko honɗum fiɓuɗaa, ko honɗum woni finnde maa nden. O inni miɗo seedini Allah, miɗo seedina on onon tawaaɓe ɗo ɓe kadi, miɗo seedina malaa'ika ɓen, miɗo seedina kala julɓe ɓen, wonde min ko mi fiɓi kon, finnde an nden ko ko fedde daɗoyoore nden fiɓi kon, ko ɗum mi fiɓi. Ɗum fedde daɗoore nden ko fedde Ahlu Sunna wal Jamaa. Ko ɓe fiɓi kon fii gomɗingol Allah, gomɗingol malaa'ikaaɓe Allah ɓen, gomɗingol defte Allah ɗen, gomɗingol nelaaɓe Allah ɓen, gomɗingol immitagol ɓaawo maayugol, gomɗingol hoddirooji Allah ɗin, moƴƴereeji mun ɗin e worordeeji mun ɗin. No jeyaa e gomɗingol Allah, gomɗingol jaɓana Allah ko Allah sifani hoore mun wonde ko nii o wa'i. O sifi ɗum ka deftere makko, maa o sifi ɗum e ɗemngal nelaaɗo makko on. Nelaaɗo wi'i Allah ko nii o sifori, himo mari ɗum ɗo, maa o maraa ɗum ɗo. O wi'i min non mi waylataa ɗum, mi ɓolɗintaa ɗum, mi ittataa ɗum, miɗo fiɓi wonde Allah subhanahu wa ta'ala hay huunde alaa ko wa'i wa makko. Ko o nanoowo, ko o yi'oowo. Mi riiwataa kadi mi pottintaa e makko ko o sifi o wi'i himo mari kon. Mi waylitataa konngol, mi itta ngol, kangol woni ɗon, mi naɓira ngol no mi faaliraa. Inɗe makko ɗen kanko Allah, e maandeeji makko ɗin, e sifaaji makko ɗin, no o sifori hoore makko non, ko non mi siforta mo. Mi innataa non mbaadi ndin ko nii wa'i. Sabuna mbaadi tigi tigi mun on, ko anndi ɗum wo ko Allah. Misal, Allah wi'i himo mari junngo, himo mari yeeso, himo nana, himo yi'a, himo wowla, himo jala, himo cippo. Ɗum ɗo en gomɗin e jaɓen wonde ɓay o wi'i mo waɗa ɗum ɗo, himo waɗa. Kono ko honno o gerdata? En anndaa. Junngo Allah ngon honno wa'i? En anndataa few. O wi'i kanko ko ɗum ɗo, o wi'i haa, o wi'i, sabuna o nanndi Allah, hay huunde alaa ko wa'i wa makko, alaa ko fottata e makko, alaa ko woni gore e makko, o eɓɓindirtaake tagoore makko nden kadi, sabuna ko kanko woni Allah, alaa ko wa'i wa makko. Haa o wi'i, kanko laawol makko ngol ko laawol wongol hakkunde. Hakkunde feddeeji majjuɗi. Wano Qadariya e Jabriya. Ɓeeɗa wi'i neɗɗo on hay huunde alaa ko o waawi waɗde, ko waɗinteeɗo. Ko ɗum waɗi Allah duwaaka mo lettude. Ɓen woni Qadariya. Ɓen woni Jabariya. Ɓeya wi'i wonde Allah waɗinta goɗɗo hay huunde, ko kanko suɓanta hoore makko, waɗana hoore makko. Ko ɗum wasi mo nangitireede. O wi'i kanko ko hakkunde ɗon o woni. Himo hakkunde kadi al Haruriya wal Mu'tazila, yani feddeeji selɗi ɗin fof. Lundiiɓe ɓen. Lundiiɓe ɓen. Kanko o yaaraali ka ɓe yaari toon. O wi'i miɗo fiɓi wonde Alqur'aana ko daalol Allah, ngol Allah cippini, wonaa ko tagaa. Ko ka makko kadi, Alqur'aana on fuɗɗi, ka makko Alqur'aana on yiltitotoo. Wonde ko Allah tigi woni ko yewti Alqur'aana on, ko daalol makko. O wi'i himo gomɗini wonde Allah ko o faalaa o, ko ɗum o watta. Hay huunde alaa ko waawi wonde kadi so wonaa e muuyaande Allah. O wi'i himo fiɓi kala ko Nelaaɗo salla sallama yeeti en kon wonde waɗiino maa waɗoyay. O wi'i himo anndi ɗum ko goonga, himo gomɗini ɗum, himo hoolii ɗum. Woni ko waɗoyta ɓaawo mayde, ɓorde e fitina qaburu, haa e neemaaji wonooji ka qaburu, haa e artirgol ruuhuuji ɗin watta e wonkiiji ɗin, immintinna yimɓe ɓen, ɓe daroo yeeso Allah, hara ko ɓe holɓe, gooto wattaaki hay huunde, gooto wattaaki paɗal, no on tigi tagira non, hara hay o sunninaaka, naange ɓattineeɓe, peesirɗe ɗen ɗe cikke sikeeli on, golleeji jiyaaɓe ɓen peese, mo peesirɗe mum moƴƴe ɗen ɓuri wo, haray ko ɓen woni malaaɓe, mo peesirɗe muɗum bonɗe ɗen jiccini wo, haray ko ɓen woni perduɓe wonkiiji muɗum, ka jahannama ɓe naatoyta. O wi, golleeji, dosiyeeji golleeji yimɓe ɓen saakite, woɓɓe hendora ka ñaamo, woɓɓe hendora ka nano, himo gomɗini ɗum ɗo fof. Mo gomɗini wonde Nelaaɗo no teddinira weendu Kawsara. Himo gomɗini ko sifa kon fii weendu Kawsara ndun fow. Himo gomɗini tefoore nde Annabi sallallahu alaihi wasallam, wonde Nelaaɗo no jogii tefooreeji ɗi fof Allah no moƴƴori e makko e ɗin ɗon. Himo gomɗini wonde aljanna on e yiite ngen ko tagaaɗi. Wonde hiɗi woodi fewndo ɗo ni. Ɗi lannoyta kadi, ɗi moloyta, ɗi yewoyta. Ɗo hannde woodi feddeeji goo wiiɓe aljanna on e yiite ngen alaa fewndo ɗo. No woodi wiiɓe ɗum kadi lannoyay. O wi'i himo gomɗini wonde Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanko woni timmoode annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen fop. E sifa wano ɗii ɗoo, ɗii ɗoo fow, si en ƴetti ɗen soggi ɗoo, ko tawata ko sahaabaaɓe e Nelaaɗo ko ɓe fiɓunoo kon, ko ɗum kan kadi o fiɓi. Woni ko o fiɓi. Jooni non, ko honto haray si aray yeddondiral hakkunde ɓe jokkuɓe méthode makko on e woɓɓe goo? No woodi ka ari ka yeddondiri seeɗa. Hara ko e nder Ahlu Sunna wal Jamaa on. Ɓorde ka sifaaji Allah. Woɓɓe goo ɓe wi'i inɗe Allah ɗen e sifaaji makko ɗin, no woodi goɗɗum goo ko wi'i mo mari, naa en wi'i mo mari. Si naa ɗon haray en nandinii mo e taggoore nden. Ko en wi'i so o wi'i mo mari junngo, inen o naa junngo faandaa ɗon, ko doole faandaa ɗon. Yaani ko en waɗu virage, firo ngon naɓire nokku goo. Ɗon himo luutondiri e yimɓe ɓe, e yimɓe goo, feddeeji goo. No jeyaa e nokkeeli goo ka tawata himo luutondiri e feddeeji goo, e hoore le ko kanko jogii dalil selluɗo on, barkinorgol piiji, maa barkinorgol yimɓe, yowitagol e piiji, maa yowitoo e yimɓe. Ko heewi kon hannde e julɓe ɓen, si tawii ɓe maapike maa ɓe faalaama heɓude goɗɗum, woɓɓe ko fewtata ko yimɓe, imma ko wurɓe, maa ko mayɓe wonɓe e gaburuuji maɓɓe. Immo dogaya haa e qaburu goɗɗo ka woni, few ara daroo ɗon, inna miɗo faalaa ɓiɗɗo, miɗo faalaa jawdi, miɗo faalaa laamu, miɗo faalaa cellal, miɗo faalaa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hara no faandi jooni ko on ɗon okkata mo, maa hay si naa on ɗon okkata mo, ko Allah okkirorta mo ko sabu on ɗon, teddingol on ɗon. Kanko non o jaɓaa ɗum ɗon few. Cheikh Mouhammad bin Abdul Wahhab. Cheikh Mouhammad bin Abdul Wahhab, tere ngon sengo ɗon, o jaɓaa ɗum few. Ko yaa fewtu Allah subhanahu wa ta'ala, gomɗina wonde ko Allah watta ko watte kon fuu. Ƴetta sabuuji ɗi dagiiɗi ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'i yaa ƴettu ɗin fii heɓugol e fii daɗugol. Teddule e hormaakuuji buy ko tawata yimɓe ɓen no moƴƴinani hoore mum. Imma teddingol nokkuuji, waɗa ɗi nokkuuji seniiɗi, wugganteeɗi yahe rewoye e muɗum. Ma yimɓe ɓe tawata kañum ƴettani hoore muɗum garanti wonde naati aljanna gayni. Bal jooni ko kala humiiɗo e muɗum, ma kala jokkuɗo ɗum, ko on ɗon kadi o naatoyay mo aljanna. Sifa ɗum ɗon, Cheikh Mouhammad bun Abdul Wahhab kanko jaɓaa ɗum ɗon few. Tawi noon ko Qur'an e Sunna woni jaɓaa ɗum. Tawi Qur'an e Sunna woni jaɓaa ɗum. Qur'an e Sunna ko sali kon ko ɗum, ko ɓay ko kanko, kadi o ari o tentini. Ko Alqur'an e Sunna o woni ewtiri ɓaawo mum. Kadi ɗo oƴƴireyi wo ko ɗon o rewata. No jeyaa e ka nokkeeli goo ka o luutondiri e woɓɓe goo, ka jantagol innde Allah. No woodi e feddeeji goo, hiɓe waɗi nooneeji, créé nooneeji goo e jantagol innde Allah. Tawa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum naa non jantorno innde Allah. Ko pellet, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jantike innde Allah. O juuli e hoore makko kanko Nelaaɗo on tigi. O yamiri yen juulu e makko kadi. O maaki mo juuli e makko laawol gootol, Allah juula e on tigi laabi 10. Mo juuli e makko laabi 10, Allah juula e makko laabi 100. Ɗum ɗon ko huunde yamiraande. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kono nde on ɗon aaya ari, Allah wi ko onon, Allah e malaika ɓen no juula e hoore Nelaaɗo. Onon julɓe, onon kadi juula e hoore Nelaaɗo, salminee mo salminaango. Sahaabaaɓe ɓen ari inni Nelaaɗo, meɗen anndi ko honno men hiwrorta men salminire. Kono Allah wi yo men juulu e hoore ma, ko honno men juulirta hoore ma? Ko honno Nelaaɗo janngini ɓe ɗon? O inni wi'e, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. No jogii sigaaji buy. Idan, kanko ko tawata Nelaaɗo waɗiraano non ngal dewal ɗon, kanko o jaɓataa ɗum ɗon few. Ko non non sunna on wi'i. E ko ɗum woni sawaaba on. Ko ɗum woni sawaaba on. E kadi e nooneeji goo e ka dewal tigi. No woodi e ka furu'ul fiqhiyya, telen ka baŋŋe ka fiqh. Ɓorde ka julde, haa ka, masalan, ka laaɓal e julde, e piiji goɗɗi goo, e Masalaaji buy toon tawa fuqaha en no luutondiri. Dalilji ɗin no luutondiri. Woɓɓe goo hara dalil on hewtaali ɓe, ɓe waɗa fatwa e mahagol e qiyas e haqqille maɓɓe ɗen. Kono tawa hadis no woodi. Kono hara kanko karamokoojo on o anndaali on ɗon hadis. Jooni noon laawi laawi ɓe jokkuɓe laawi laawi ɓen ɓe inna jooni ɓay min ko o madhabu ɗo mi jokki. Madhabu on ko ɗum ɗo wi'i. Alma madhabu on ko ɗum ɗo wi'i, min ko ɗum ɗo mi jokkata. Tawa noon hadis no lundi ɗum ɗon fes. Kono ina o kanko wonaa noon kanko tun, kanko e karamakooɓe buy. Wano ka maalikiyankooɓe. Sen ndaari wano Alqaadi Abdul Wahab. Sen ndaari wano Ibnu Abdul Barr. Sen ndaari wano Qaadi Iyad e woɓɓe goo. Ɓeeɗo kamɓe kadi si tawi madhab on faljii tun, ɓe yilta ɓe ina ɗum ɗo ko faljere ka madhab. Ɓe ƴetta ko hadis o wi'i kon. E madhabuji luttuɗi ɗin kadi ko wano noon. Ko haray ka raɓɓiɗi ɗon, kanko Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, o sinca laawol. O sinca fedde. O sinca yani huunde nde tawata ko ɗum ɗon ko kanko fuɗɗi, ko e makko wiyetee ko kanko sinci ɗum ɗon, kanko fuɗɗi ɗum ɗon. Kanko ko ari, o heyɗintinnu ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum wonnoo e mum kon, kono tawi ɓay zamanu on pooɗike, tawi piiji buy ukkike nder ton. E ko ɗum ɗon o ari, o nodditi yimɓe ɓen yo ɓe yiltito e ɗum. Ko woni lasili kon ka diina. Ko ɗum ɗon woni noddaandu makko ndun. E jokkuɓe mo ɓen, ɓe wi'ataake ko ɓe wahabiyankooɓe. Ko wi'irte ko ɓe wahabiyankooɓe wo, ko fii bonnugol innde maɓɓe nden. Kono si naa ɗum, ko yimɓe jokkuɓe sunna Nelaaɗo. Sunna Nelaaɗo, voilà. Yimɓe jokkuɓe wonɓe e ñentinde sunna Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Sabu na jooni, sen ndaari jooni wano ƴetten exemple o jooni ka men ɗo. Sa landike ɗo jooni goɗɗo ene, ɓe wahabiyankooɓe, ko honɗum yiiruɗaa ɓe e nder diina, ɓorde ka piɓule, haa ka dewe? Ko honɗum yiiruɗaa ɓe ko tawata no lundi hadis Nelaaɗo maa lundi sunna Nelaaɗo? Lundi sunna Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, maa lundi Alqur'aan? On tigi heɓata. Ko ɓe wi'ata, no ɓen ko sattinɓe, ɓen no sattini haa no faamini ko kañum tun woni julɓe. No yii waɗi no heeforɗinna yimɓe, maa no wi'a yimɓe no jokki bid'aaji, maa no jokki, kono no ɗo heɓata. O innata no masala kaarijo, ɓe wowli ɗum ɗon, ɓe alaa dalil. Ɗum alaa toon few. Ɓe wi'a noon, yi'uɗum ɓen ko ɓen no mettifi, ɓen no sattini, ɓen no ɗumanni. Kono kan no annda ko pellet, wi'uɓe ɗo ko sunniyankooɓe ɓen. Kala kum ɓe waɗi, sa landike ɓe dalil, ɓe addante dalil on. Tawa dalil on no selli king. Non woniri. Donc, haray ɗum ɗon, yimɓe no foti anndugol ɗum. Jooni, ɗi ɓe wona e sabotirirde ɗen jooni. E misal, wano accitugol waare. Eɗen anndi sunnaaji no tentini ɗum, tabintini, nda sallallahu alaihi wasallam no accituno waare, no yamiri waare accita. Wano raɓɓininugol conci. Ɗen sallallahu alaihi wasallam no kambani daasooɓe conci ɓen wonde si tawi Allah yaafaaki ɓe sumoyay. Ɓe jogii bakkatuuji mawɗi. Ko conci makko en kanko sallallahu alaihi wasallam fayda ka feccere belerru wonno. E buumugo, sonnaaɓe ɓen buumagol. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam buumuno sonnaaɓe makko ɓen ɓaawo ayatul hijaabi on cippike. Nelaaɗo suɓantaako sonnaaɓe mum ɓen ko tawata ko ɗum ɗon ɓuri bonde. Ko ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɗum o suɓanto ɓe. Alqur'aan on kadi ko ɗum woni ko yamiri. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen ko ɗum wonno ko ɓe rewno. Donc, awa, e wano jantagol innde Allah, e waggol du'aaji. No yimɓe sunniyankooɓe woni e waɗirde noon, kala ko ndaaruɗaa ko ɓe watta kon, so a yiltike ka defte sunna selluɗe, woni ko Sahih Bukhari, woni ko Sahih Muslim, woni ko Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, Muwatta Malik, Musnad Imam Ahmad, e ila akhiri. A taway ko ton ko ɓe woni e waɗde kon, ko ton iwi, ko ton iwi. Ko ton ɓe ƴetti. Ko ton ɓe ƴetti. Maara ko e aaya Alqur'aan. Kono ɓe fefinataako tun, ɓe waɗira ɗum ɗo fii no wela ɓe. No woodi noon e buy e laawi, laawi karamokooɓe, laawi sincaaɗi. Ha, ko fayda ko ɗi wona e waɗireede ko fii intérêt ji. Ma fina tawa. Tawa dalil alaa e muɗum. Jooni noon ɓen ƴettuɓe ɗin e fina tawaaji. Tawata mawningol mawɓe muɗum, teddina mawɓe muɗum, ma teddina nokkuuji muɗum. Ko kamɓe woni barkinorteeɓe, ko kamɓe woni fewjooɓe, ɓe maccinɗinni yimɓe ɓen, ɓe waɗi yimɓe ɓen fof ko bulawɓe, kamɓe tun anndi. Ɓeeɗo kan no annda ko pellet, si tawi ndu noddaandu sellundu ɗo, arndu ɗo, holli wonde yimɓe ɓen ko ɓurani Allah wo, ko ɓurɗo hulde Allah. No gasa taalibaajo on, Allah yiɗa taalibaajo on ɓuri karamokoojo on. Naam. Ndun ɗon si hewti ɓeeɗa ɓe sakkoto ndu. Non woni. Ɓe sakkoto ndu sabu ɗin intérêt Sabu haray intérêt ji maɓɓe ɗin memaama. Intérêt ji maɓɓe ɗin haray memaama. Naam. Ko ɓe sikkay ɗum, kono annda si ɓe jaɓiino ɗum, ko ɗon intérêt maɓɓe woni. Aywa. Parce que ɗi intérêt ji wonaaɗi e dogeede fii mun ɗo ka aduna ɗo, ko ɗo ɗi on tigi accata. Few. Teddungal. Wona hay huunde non. O fewjoore e teddungal e mawnineede e girigirineede doge ɓaawo muuɗum. Ɗum ɗo fop e jawle e ɗuma. Ɗum ɗo fof ko ɗo on tigi accata. Tan hun daɓɓum. Tan hun daɓɓum on tigi tagge e kasangen, o naɓe o liɓoye ka qabru makko ton, yimɓe jokka haaju muɗum, aduna no marsude, on tigi landite non golle ko wonno e golle kon. Si tawi ko sabu ko intérêt hoy sallino, sakkinomo, jokkugol ko Nela sallallahu alaihi wasallam wanno kon e dewe, pellet o niisoyay. Pellet. Wallahi, no woodi ɗo e yimɓe tawata ko tuugorteeɓe. Si an e maɓɓe tun on luttidi, a landike ɓe moodi, ene ko ko jokkuɗon ɗo ko. Est-ce que ɗum no selli? Naam. Ɓe inna, "A, sella, mais kono jooni men alaa ko men waawi." Naam. Yimɓe ɓen fof iwtiri ɓaawo amen. Men suusa yilta ɗo hannde kadi men ɗum na goonga. Allahu akbar. Wallahi, woodi e karamokooɓe buy, woodi waɓɓe ɗum. Wona ko weli fii goy, ɓe finugol tawa teddungal. Yimɓe fuu no lappa ma daande. No ƴuwano ma. Naam. Si a wowli ɗo, ya gayni wowlude tawa gaynama waɗeede. Naam. Teddunde woɓɓe ƴetta kat kat ji adda jonne. Ha, si ko suudu ara darna nde. Naam. Piiji ɗin fof no newi, newaareeji ɗin fof ɗumanno. Yiltagol accita ɗum ɗon inna, ɗum ɗo faljerno ton jooni. Ene min on naayi ɗum ɗo mi woni hannde kadi. Yilta wontoɗa taalibaajo woɓɓe goo. Ɗon anndi ko ɗum sakkino Qurayshiyankooɓe ɓen goy. Naam. Wona wonde ma Qurayshiyankooɓe ɓen ɓe anndaano ko Nelaaɗo addi kon sallallahu alaihi wasallam wonde ko goonga. Hiɓe annduno ko goonga tetere. Naam. Kono ɓe tawi si ɓe waɗi ɗum, ɓaawo ɓe woni ardiiɓe, ɓe wona jooni ardaaɓe. Ah, tigi. Ɓaawo ɓe woni hari ko koohooɓe dow kamɓe accante, ɓe wona jooni ko ɓe accanooɓe goɗɗo, ko ɓe ƴuwantooɓe goɗɗo. Ɓe inni ɗum ɗo non watta mukko. Ɓay tun en woni ƴuwanteeɓe, en wonta ƴuwotooɓe. Allahu akbar. Seytaane ko ɗon ardanta neɗɗo. Ɗum haray tigi tigi on haray programme on ko woɗɗiɗo jooni en waawi daraade wano ɗo, jonnita musiɓɓe julɓe ɓen, heɗitiiɓe ɓen, konngol ngol e hoore. Haray ko en anndi yimɓe ɓen ko wowliran en ɗum ɗo ko laaɓangol yimɓe ɓen reedu. Naam. En alaa intérêt hay fus e muɗum. Si yimɓe ɓen fop woni heeferɓe, an a woni julɗo, hatta a naata aljanna. Naam. Yimɓe naato e yiite. Naam. Si yimɓe ɓen ɓe fuu kadi ɓe woni julɓe ɗo ɓe naati, ko en heɓay baraaji, ko goo en heɓay baraaji. Kono haray en alaa intérêt goɗɗo goo. Na windi ko campagne wonɗen e waɗde. Naam. Wona fii heɓugol, yo heɓu teddungal, yo towne fii muɗum. Naam. Ko yimɓe yi'u goonga, ɓe jokka goonga. Si ɓe faalata ɓe lanndo ka honto wonɗen, Naam. ta, siɗi ta en hiwrondir. Naam. Si tawi yimɓe ɓen ɓe anndi goonga, ɓe jokki goonga kan, ɓe gollitiri goonga kan, alhamdulillah, haray enen ko ɗaɓɓeten ko fof ko ɗum ɗo. Kono no waɗɗi en non, laaɓangol yimɓe reedu, ko waɗi yimɓe ɓen heewaama ɗayneede. Non woni. Anndinen yimɓe ɓen kadi hakkunde zamanu mo wuurɗen ɗo on e zamanu mo Nelaaɗo e sahaaba ɓen wuurno e mum on woɗɗondiri. Piiji buy lombike ɗo. Pellet. Yen anndi kono zamanu on woɗɗondiri wo, ko non piiji ukkita e nder ko addanoo kon, ko to hara ɗi tawaaka ton. Naam. Ɗon goo. Ɗiɗi on, hakkunde men enen ka hoɗuɗen ɗon, e ka Nelaaɗo, Nelaaɗon, ɗon kadi leydi ndin no woɗɗondiri. Pellet no woɗɗondiri. Si haala jaaɓondiraama ɓorde ton, haa hewti ɗo, taway goɗɗum goo naatiti nder ton ko tawanooka. Pellet. Ɓay non Allah waɗi enen zamanu men on ɗo jooni, aduna on ɓattondiri. Naam. Ɗa waawi wonde ɗo jooni, yi'a ko woni e feƴƴude Makka, yi'a ko woni e feƴƴude Amerique, wona yi'a ko woni e feƴƴude nokkel ɗin fof. Defte ɗen ɗuuɗi, karamokooɓe ɓen ɗuuɗi, janngoyaama nokkel ɗin fof. Naam. Hannde goɗɗo no waawi suɓande hoore mum hannde kadi, o ndaara ko honɗum haani ko. Mawɓe meɗen fewndu maɓɓe. Hiɓe wakkilino, kono na piiji ɗin fof newino, na piiji ɗin fof weetuno on tumaati. Naam. Hari gannde ɗen ɗe weetiraali ni. Naam. Donc, aray ko laaɓangol yimɓe reedu ɗum ɗo, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu taw hara ko wowluɗen ɗo kon ko goonga, hara ko sabu makko tun kadi wowlirɗen. Amin. Yo Allah arsuku yimɓe ɓen kañum kadi heɗagol nana. Amin. Si tawi ko goonga ɓe jaɓa ɓe gollitira. Haray en daroto wano ɗo, ƴetta micro on watta e sookeeje maɓɓe. Si tawi metti woɓɓe goo, si tawi woodi ɓe yuwi, mi tori ɓe yo ɓe yaafo. Naam. Haray wallahi mi faalaaka si wonaa moƴƴingol no Shu'aybu wiino kon, "In aradtu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah." Naam. Naam. Jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Haray tigi tigi on, musidɓe julɓe heɗitiiɓe Bonere FM, on nani maako ko Docteur Mouhamadou Ren maakani en ɗo kon fii nde toɓɓere ɗo. Haray jooni ɓay tan on ko seeɗa ni heddi, Monsieur Mouhamadou Aqib Sow, ɓe udditan en ligne on. Ndaaren si wooday yogaaɓe nodduɓe ɗo, ɓe maakoda e docteur en, ɗo e tan on lannude. Haray ɗum noon, woɓɓe no ka ligne. Assalamu aleykum. Naam. Tan ke moƴƴa no Allah waɗa on joddi aljanna. Awa. Jaaraama. Eyi, haray kadi ko mi wonti kadi ko reedi ɗo ɗe huunde wootere haray. Wonti no nani no wona no wowleede pour neɗɗo nder Lagine. Haray ko ɗon min kadi ko haray mi tori. Haray ko anndintingol jamaa on hoore ɗum ɗon ɗen. Ko ɓenni kon ɗo ɗe après fii mariage e hakkunde gorko e gorko. E suddiɗo, hakkunde suddiɗo e suddiɗo. Naam. Jooni noon julɓe ɓen no addinde haqqille baŋŋe fii ɗum no, parce que arani ɗo ɗen ko huunde bonde. Inchallah. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama fota noon. Naam, allo, salamu aleykum. Maakani en ɗo kon hannde. Assalamu aleykum. Wasiya ɓen mutajiliyankooɓe faalaande ko no ɓen fiɗi. Homɓe ni? Mutajiliyankooɓe. Ah, mutazilayankooɓe ɓen. Awa, naam, on jaaraama. Mu'tazila ko fedde fayda fewndo ɗo, na fedde wuurunde wi'eteende ɓee ɗo ɓe inna menen ko men jogii aqida i'tizal, Mu'tazila. Kono no piɓle maɓɓe ɗen no ukkiti e nder piɓle feddeeji goɗɗi goo. Sa faalaama humpitaade fii maɓɓe tigi tigi, an ƴettay defte wowlooje fii firaquuji julɓe ɓen. Naam. Wano wonno Al-Milal wa Nihal. Aywa. Sihristani. Naam. Sa ndaari nden ɗon Maqalatul Islamiyin. Naam. Ma nde ɗo tigi Al-Mawsu'a fil Firaqi wal Madahib al Muasira. Naam. Al-Mawsu'atul Muyassara. Al-Mawsu'a al Muyassara fil Adyani wal Firaqi al Muasira. Aywa. Ɗin ɗon ɓe yewte fii Mu'tazila en, fayda ɓura ɗuuɗa himmude en fewndo ɗo, si wonaa anndugol ko ɓe fiɓunoo, ta taw, ta finde maɓɓe nden yollito. Aywa. E finde meɗen hara en anndaa. Kono alaa fedde fewndo ɗo dariinde inni menen ko menen woni Mu'tazila en. Naam. Fewndo ɗo ko fedde dariinde wi'i ko menen woni nde fedde ɗo, tawata ko haanaande renteede muɗum ko fedde Shia. Naam. Tentini Shia Isna Ashariya. Naam. Hiɓe ɗuuɗi feddeeji bus, naam, Ja'fariya no woodi, ɗum ɗo e ɗum ɗo no woodi, kono ko Isna Ashariya on ɗo, naam, ko ɓee ɗo fewndo ɗo darii, no wi'i ko menen woni Aalul Bayti, ko menen woni ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓee ɗo no jogii piɓle maɓɓe ɗen e defte maɓɓe ɗen e noddaandu maɓɓe ndun, lekkolji maɓɓe ɗin e piiji ɗin fof ɓe jogii. Ko ɓee ɗo haani hannde tefude annda ko kamɓe woni homɓe, naam, haa waawa rentaade ɓe. Naam. Barakallahu fiik. Assalamu aleykum. Miɗo lanndoo on fii o sahaabaajo Nulaaɗo suɓinooɗo wondugol e maɓɓe, maaketeeɗo Rabiya. Maaketeeɗo? Rabiya. E kanko e Nelaaɗo ko homɓe maɓɓe artinoo feƴƴinde? Lanndal ɗimmal ngal, si o heɓuno geɗal ɓe, kanko. On jaaraama. On jaaraama. Mi anndaa sahaabaajo Nelaaɗo suɓinooɗo wondugol e makko wi'eteeɗo Rabi'a. Ko mi anndi sahaabaajo wonnooɗo e kurkanaade mo on, ko Anas ibnu Malik. Naam. On ɗon ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam seenike hewti Madina, yumma Anas inni, min alaa ko mi waawma wallirde an Nelaaɗo, sinaa mi ƴetta o suka an ɗo, o wona kurkaadu maaɗa. Naam. Kala ko hatonjinɗaa, nelaa mo, ko o mari feere fof, on fof o waɗa. Naam. Ko ɗum on ɗon mi anndi. Aywa. Amma oɗa Arrabi, mi anndaa on ɗon few. Aywa, inchallah. Haray kadi no moƴƴi haa e lande ɗen, o ti lando fii no o faamira, no o waɗira kuuɗe dewe makko ɗen, e no o faamira diina makko kan. Si tawi hinaa ko yowondiri e ɗum, haray fayda jaraa ka o tigi lando piiji gono toon. Haray ɓe signali en ka technique to wondema tammen on lanni. Haray toujours miɗo anndi auditeur ɓe ɓen ɓay hiɗon jogii numéro docteur en on, haray ɗon waawi noddude ɓe fahin fii yo ɓe ɓeydu en weetinande nde toɓɓere nde ɓe maakani en ɗo hannde. Haray tigi tigi on, on jaaraama fota, mi annditinay on. Aya, jooni haray docteur en jonnay on numéro maɓɓe on. Fii yo on waaw noddude ɓe hors antenne, fii fahin yo ɓe ɓeydu en weetinande nde toɓɓere ɗo. Bisimilla. No waɗi 628 70 03 03. Voilà. 628 70 03 03. Voilà. No woodi gooto goo kadi, 666 95 44 44. Voilà. Haray ɗon waawi noddude ɓe ɗiɗo numéro ji saa'i wo saa'i, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, landoɗon ɓe ko faalaɗon, wano woowirɗon non.